أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Eɗen jannga Hidayatur Rawi, ɗerewol hono foti. Ɗerewol 43. Aywa, bismillahi. وخذ بقية أبواب النواسخ إذ كانت ثلاثا وذاك الثلث لم يقل. وخذ بقية أبواب النواسخ إذ كانت ثلاثا وذاك الثلث لم يقل. وخذ, o wi ma ya nanngu. O wonno haalde ko marfu'atuuji ɗi. Kono noon o wi ma وخذ. Ar mi hokku ma ɗo ete. بقية ko heddi أبواب النواسخ, damuɗe nawasikhu. Hay sinno taweede ɗeen wona marfu'atuuji, kono nawasikhu haadi haalaama tan kedde mum yo jokkite. إذ كانت, sibi nawasikhuuji laatiima, ثلاثا ko tati. وذاك الثلث, tataɓere heddiinde nde, لم يقل, haalaaka taw. En kaali كان وأخواتها, ismu muɗum ko marfu'u. En kaali إن وأخواتها, khabaru muɗum ko marfu'u. Hade men yaade yeeso, kaaloren ظن وأخواتها, mbela ma ɓeydo raɓɓiɗ. ظن وأخواتها yo haalore tan, hay sinno taweede wona marfu'atuuji. وخذ, nanngu, بقية ko heddi, أبواب e damuɗe, النواسخ, nawasikhuuji, إذ كانت, sibi laatiima, ثلاثا ko tati, وذاك الثلث, tataɓere heddiinde nde, لم يقل, haalaaka. Eyi. وظن, ظن تنصب, ene nasba, جزئي, juz'uuji ɗiɗi, juz'uuji ɗiɗi woni mubtada e khabaru. جملة, jumla, قد نسخت بها, nuskhiraaɗo mo kanko zanna o. Aha. وضم لها, watte makko, أمثالها, nannduɓe e makko kanko zanna o, omo jogii banndiraaɓe ene wiye أخوات ظن, وسل, naamnoɗaa ga maɓɓe sa anndaa ɓe. وظن, ظن تنصب, ene nasba, جزئي, juz'uuji ɗiɗi, جملة, jumla, نسخت بها, nuskhiraaɗo mo, juz'uuji ɗiɗi jumla woni mubtada e khabaru. وضم لها أمثالها, watte makko hono makko, takkondire makko hono makko, وسل, naamnoɗaa. Eyi. مثاله, misal muɗum, ظن زيد خالدا ثقة. ظن زيد, Zaydu de sikki, خالدا ko مفعول أول, ثقة ko مفعول ثاني, ko خالد ثقة wonno, خالد, Khalidu, ثقة ko neɗɗo koolaaɗo. ظن خالد زيدا ثقة, o sikki, ظن زيد, Zaydu sikki, خالدا, Khalidan, ثقة ko koolaaɗo. وقد رأى الناس, yimɓe ɓe nji'i, عمرا, Amru, واسع الأمل, ko jaajɗo yelo, ko jaajɗo ngooɗa, ko wooɗa, ko ene heewi. وقد رأى الناس, yimɓe ɓe nji'i, عمرا, Amru, واسع الأمل, ko jaajɗo yelo, ko wooɗa, ko ene heewi. رأى الناس, عمرا woni مفعول أول o, واسع الأمل woni مفعول ثاني o, ko عمرو واسع الأمل wonno, جزئي جملة, mubtada e khabaru, ظن naati e muɗum, رأى naati e muɗum, wayli jumlaaji ɗiɗi ɗi fof wattiiɗi mansuubu. Eyi. تطوع الشيخ, ceernaajo o waɗi tadawwu. Tadawwu woni ko waɗɗaaki e makko. Waɗɗanooka e makko haalde ɗo ete ظن وأخواتها. Aha, o waɗi tadawwu woni gattal, woni naafila. تطوع الشيخ, ceernaajo o waɗi tadawwu. رحمه الله تعالى, yo Allah yurmo mo. هنا ɗo ete. بذكر, o janti, بقية ko heddi, النواسخ e nasikhaaji. وهي ظن, ko zanna. وأخواتها e musiɓɓe muɗum. وكان, وكان. وكان حقها, haqqe majji laatinooma. أن تذكر, nde ɗi kaalate. في المنصوبات, e mansuubaaji ko toon ɗi potanno haaleede. إذ الكلام الآن, sibi haala ka yahanno jooni. في المرفوعات, ko e marfu'aaji. لكنه, kono noon kanko. ذكرها هنا, o jangtiima ɗi ɗo ete. إتماما للفائدة, mbela faa'ida o ene timma. بذكر جميع النواسخ, mbela ma nawasikhuuji fof kaale. في مكان واحد, nokku gooto waasa taƴondirde. فذكر, o jangtiima. أن ظن وأخواتها, wonde ظن وأخواتها. كلها, ɗi fof. أفعال, ko fiiluuji. تنصب المبتدأ, nasban mubtada o. تنسخ, nusxat, المبتدأ والخبر, mubtada o e khabaru. فتنصبهما, nasba ɗi. معا, wondude. ويسميان, ɗi innire. مفعولي ظن, ɗi mbiyetee ko maf'ul zanna. ولا يسميان, ɗi mbiyetaake. En mbiyata ismu zanna وخبرها de, mbiyeten ko maf'ul zanna. Maf'ul zanna, maf'ul awwal e maf'ul sani. Eyi. لأن ظن, sibi zanna. وأخواتها, e musiɓɓe mum. ليست أفعالا, wona fiiluuji. ناقصة, naaqisu, en kaalino ɗum caggal, kanƴi aɗi mbaɗi hadasu. بل فيها الحدث, hadasu ne majji. والزمن, zamanu kadi ne majji. معا, e wondude. فالمبتدأ, mubtada o. Wal khabaru e khabaru. Al-mansukhani naskhiraaɗi bihima zanna wa akhawatuha. Maf'ulani ko maf'uluji. Haqiqatan to bannge haqiqa. Wa fihi raddu ene ngol ɗo jimol ruttude. Ala man zama e on aaƴiiɗo nodditi. Anna kana wa akhawatiha, wonde kana wa akhawatuha. Tusamma naqisatan, ene mbiye ko naqisatu. Li adami iktifaiha, sibi wasde heññitoraade. Bil mubtada'i e mubtada'u, won wiiɓe kana wa akhawatuha mbiyete naqisatu ko sibi keññitorta ko mubtada'u. I zannane ko noon wayi, heññitorta ko mubtada'u, kono wona nasikh. Heññitorta ko mubtada'u, a waawi wiide zanna Zaydun Khalidan ndeƴƴa, ma siga tan o ar. A waawi wiide zanna Zaydun tan ndeƴƴa. Wadde wona ɗum waɗi kana naqisu. Iz zanna, sibi zanna. Wa akhawatuha e musiɓɓe mum. Misluha ko noon wayi. Fi zalika e ɗum ɗon. Fala taktafi keññitortaako. Bil mubtada'i e mubtada'u. Wa ma zalika wondude e ɗum ɗon fof. La tusamma ɗi innirtaake naqisan ko ɗi naqisu. Wa alam andu. Anna zanna wonde zanna. Wa akhawatiha e musiɓɓe mum. Af'alun ko fiiluuji. Ghayru mahsuratin ala to ɗi kaaƴi. Wa tusamma aɗi innire. Mbiyete ko af'alul qulubi fiiluuji ɓerɗe. Li anna al hadasa sibi ko kewata ko. Fiha e majji. Ghaliban ko ɓuri heewde. Mansha'uhu fuɗɗorde muɗum. Al qalbu ko ɓernde. Duna sa'iril jawahi ko jiidane ko hedde ɓerɗe ko. Ko hedde terɗe ko. Kal zanna. Ha? Kal zanni ko wayno sikki. Wal hisbani. Wal husbani e jikkude. Wal i'tiqadi. Wal i'tiqadi e fiɓde. Ɗum ɗo fof ko ɓernde watta ɗum. Sikkude ko ɓernde, jikkude ko ɓernde, fiɓde ko ɓernde. Wa misluha fi dhalika. Wa misluha fi dhalika ene wayno majji e ɗum ɗon. Ma kana dallan. Ma kana dallan ko laati ene tindina. Ala tasyiri. Ala tasyiri e wattingol. Wa tahwili. Wa tahwili e waylogol. Wal mashhuru minha. Wal mashhuru minha ko lolli heen. Sab'atun. Sab'atun ko jeeɗiɗi. Wa hiya zanna. Wa hiya zanna ko zanna. Wa hasiba. Wa hasiba e hasiba. Wa za'ama. Wa za'ama e za'ama. Wa khala. Wa khala e khala. Wa alima. Wa alima e alima. Wa ra'a. Wa ra'a e ra'a. Al qalbiyya. Al qalbiyya ra'a mo wona jiiɗe gite o, ra'a mo jiiɗe ɓernde o. Wa wajada. Wa wajada. Wa wajada e wajada. Wa misluha. Wa misluha ene wayno muɗum. Kullu ma nasaba. Kullu ma nusiba kala ko nasba. Maf'ulayni. Kullu ma nasaba kala ko nasbi maf'ulayni maf'ulaji ɗiɗi. Sharti. Bi sharti wona wonde e sharti. An yakuna asluhuma. An yakuna asluhuma lasli majji yo laato. Mubtada'an wa khabaran. Mubtada'an wa khabaran ko mubtada e khabaru. Ka ja'ala. Ka ja'ala ko wayno o waɗi. Wa sira. Wa sayyara o wattini. Wa sayyara. Wa sayyara. Wa amma idha nasaba al-amil. Wa amma idha nasaba so tawi nasbi al-amil amil o. Maf'ulayn. Maf'ulayn. Wa amma idha nasaba al-amilu liggotoɗo o so nasbi maf'ulayni maf'ulaji ɗiɗi. Wa lam yakun asluhuma. Wa lam yakun asluhuma lasli majji laataki. Mubtada'an. Mubtada'an wa khabaran ko mubtada o e khabaru. Fala yusamma nasikhan. Fala yusamma o wiyetake nasikhan ko nasikh. Wa in tashabaha. Wa in tashabaha hay sinno ɗi nandi. Fi nasbi al-maf'ulayn. Fi nasbi e nasbude al-maf'ulayni maf'ulaji ɗiɗi. Qawlika. Ka qawlika ko wayno konngol maɗa. A'taytu Zaydan. A'taytu Zaydan mi hokki Zaydu. Dirhaman. Dirhaman mbuɗu. Joni Zaydu e dirhamu wona mubtada o e khabaru. To mbiɗa zanna Zaydun Amran wasi al amali. Amrun wasi'ul amali ko mubtada o e khabaru. Zanna Zaydun Khalidan sigatan. Khalidun sigatun ko mubtada o e khabaru. Kono a'ta Zaydun Amran dirhaman. Amru e dirhamu wona mubtada o e khabaru. A wawi wiide Amrun dirhamun. Eyi. Wa kasawtu Amran. Wa kasamtu Amran mi holtini Amru. Jubbatan. Jubbatan dolokke. Fa qawluhu. Fa qawluhu omo arbono men baytuji ɗi. Wa khuz. Wa khuz ko wi khuz ko. Fi'lu amrin. Fi'lu amrin mabniyun ala sukuni wal fa'ilu mustatirun taqdiruhu ant. Wa baqiyatu. Wa baqiyata maf'ulun bihi. Wa huwa mudaf. Wa huwa mudafun. Wa abwabin nawasikh mudafun ilayhi. Wa abwabin mudaf. Wa abwabin ko mudafun. Wan nawasikh. Wan nawasikh mudafun ilayhi. Wa iz harfu ta'lil. Wa iz harfu ta'lilin. Wa kanat. Wa kanat, kanat o. Fi'lun madin. Fi'lun madin mabniyun ala al-fathi. Wasmuha. Wasmuha ismu kanat o. Mustatirun. Mustatirun kanat hiya. Wa salasan. Wa salasan khabaruha. Wa dha. Wa zaka. Wa zaka, wa zaka, zaka o. Mubtada'un. Mubtada'un ko mubtada'u. Wa sulsu. Wa sulsu, sulsu o. Na'atun. Na'atun lahu ko na'atu makko. Na'atun lahu. Aw badalun. Aw badalun ma walla ko badal e makko. Wa jumlatu. Wa jumlatu, jumla o. Wa jumlatu lam yuqali. Lam yuqali haalaka o. Khabaru. Khabaru zaka sulsu lam yuqali haalaka. Wa huwa mabniyun lil majhul. Wa huwa mabniyun lil majhuli. Wa naibul fa'il. Wa naibul fa'il mustatirun taqdiruhu. Huwa. Huwa. Wa zanna mubtada'un. Wa zanna zalla mubtada'un. Qasada lafzuhu. Qusida lafzuhu ko lafzu o fandita. Ay fa lafzu zanna. Ay fa lafzu zanna. Wa jumlatu. Tansikhu. Khabarun. Khabaru woni khabaru makko. Wa juz'ay. Wa juz'ay. Jumlatin juz'ay. Maf'ulun. Maf'ulun bihi. Tansikhu wa huwa mudafun. Wa huwa mudafun. Wa jumlatu. Wa jumlatin mudafun ilayhi. Wa nusikhat. Wa nusikhat, nusikhat o. Fi'lun madin. Fi'lun madin mabniyun lil majhuli. Wa ta'u ta'nis. Wa ta'u ta'nis. La mahalla laha min al-i'rab. La mahalla laha min al-i'rab. Wa naibul fa'il. Wa naibul fa'il. Damirun mustatirun. Damirun mustatirun taqdiruhu hiya. Na'atun lil jumlati. Na'atun lil jumlati, jumlatin nusikhat, jumla mansukha. Wa biha. Wa biha. Muta'alliqun. Muta'alliqun bi nusikhat. Wa dumma. Wa dumma laha fi'lu amrin. Mabniyun ala sukun. Mabniyun ala sukuni. Al-muqaddar. Al-muqaddari koddiraaɗo. Wal aslu. Wal aslu wadmum. Wal fa'il. Wal fa'ilu, fa'ilu o. Mustatirun. Mustatirun ne hoddira. Taqdiruhu anta. Taqdiruhu anta. Wa laha. Wa laha, laha o. Muta'alliqun bi dumma. Laha muta'alliqun bi dumma. Wa amsalu. Wa amsalaha, amsala o. Maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi. Wa huwa mudafun. Wa huwa mudafun wal ha'u mudafun ilayhi. Wa sali. Wa sali fi'lu amrin. Wa fa'ilun. Wa fa'ilun mustatirun taqdiruhu anta. Tatmimun lil bayt. Tatmimun lil bayt. Wa misaluhu. Misaluhu, misalu muɗum. Mubtada'un. Mubtada'un ko mubtada'u. Wa jumlatu zanna. Wa jumlatu zanna Zaydun. Ila. Ila akhirihi. Khabaru zanna. Khabaru misaluhu woni khabaru o. Wa zanna fi'lun. Wa zanna fi'lun madin. Nasikhun. Nasikhun. Wa Zaydan fa'ilun. Wa Zaydan, wa Zaydun fa'ilun. Wa ghadan. Wa ghadan. Wa Khalidan. Wa Khalidan, Khalidan. Maf'ulun awwal. Maf'ulun awwal. Sigatan. Sigatan. Maf'ulun thani. Maf'ulun thani. Wa qad harfu tahqiqin. Wa qad harfu tahqiqin. Wa ra'a. Wa ra'a fi'lun mudari'un walla fi'lun madin. Bi ma'na i'taqada. Bi ma'na i'taqada. Fi'lun madin. Fi'lun madin. Nasikhun. Nasikhun. Wan nasu fa'ilun. Wan nasu fa'ilun. Wa amran maf'ulun. Amrun maf'ulun awwalun li ra'a. Wa wasi'al. Wa wasi'al amali maf'ulun thanin. Wal amal. Wal amali mudafun ilayhi. Summa intaqala. Summa intaqala, refti o eggi. Rahimahullahu. Rahimahullahu, Yalla yurmo mo. Yatakallamu. Yatakallamu, omo haala. Ala tawabi. Ala tawabi, e tawabi'uji. Fa qala, o wi kaɗe ɗon. Eywa, ngadde baytuji tati. Ma baytuji ɗi ngasi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.